العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب حد قطاع الطريق، وهم الذين يعرضون للناس بالسلاح في الصحراء أو البنيان فيغصبونهم المال مجاهرة لا سرقة، فمن منهم قتل مكافيا أو مكافئا أو غيره كالولد والعبد والذمي وأخذ المال قتل ثم صلب حتى يشتهر، وإن قتل ولم يأخذ المال قتل حتما ولم يصلب، وإن جنوا بما يوجب قودا في الطرف تحتم استيفاؤه، وإن أخذ كل واحد من المال قدر ما يقطع بأخذه السارق ولم يقتلوا قطع من كل واحد يده اليمنى ورجله اليسرى في مقام واحد وحسمتا ثم خليا، فإن لم يصيبوا نفسا ولا مالا يبلغ نصاب السرقة نفوا بأن يشردوا فلا يتركون يأوون إلى بلد. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, en tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina ɗon, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. Emo jokki mo soggande en dambuɗe fii hiddeeji ɗi. En wi'i hidde ko lette happanaaɗe bone toɗɗaaɗo, ɗe ɓeydataake fii on tigi no monani bonnuɗo on, ɗe ɗuytataake kadi fii on tigi no yurmini mo. Ɗi hiddeeji ko ɗi waɗanaa ko fii yo yimɓe ɓen yo ɓuttin, fii yo ɓuttu wonu ka yimɓe ɓen woni ɗon, ɓuttu on wona hakkunde yimɓe ɓen kadi. Sabuna ko ɓuttu on dogantee, ko anngal ɓuttu dogetee. Fii non yo ɓuttu mo bee heƴa e kun muuɗum, heƴa e ka newnanaa yo huutor ɗon, ko kulol Alla e hulugol kadi lette. Woɓɓe kulol Alla ngol tun no gaynana ɗum. Kono woɓɓe goo ko bee yaggingol ngol tawee. Hannde dambugal ngal ɗoo ko fii taƴooɓe laawi ɓen, sakko yimɓe, sakkotooɓe yimɓe ka laawi, imma fii wargol ɓe tun, maa ɗum fii wargol ɓe jatta kadi jawdi maɓɓe ndin, maa ɗum fii jattugol jawdi maɓɓe ndin tun, maa fii hulɓingol tun waɗa pagaay fii wota yimɓe ɓen rew ɗon. Ɗii laawi ɗi Alla waɗi yo yimɓe ɓen yo sincu fii iwgol e nokkuure yaha e nokkuure, no jogii nafoore. Neɗɗo no hatonjini e piiji buy, no gasa ɗin piiji ɗi o hatonjini fow ɗi alaa ka o woni ɗon. Ko bee o yahana ɗi nokku goo o addoya. No waawi piiji goo ɗi o jogii, kanko o alaa haaju e ɗin ɗon. Kono woɓɓe goo no to, no jogii haaju e majji. Ko imma kanko o ƴetta ɗi o naɓa ton, o yeeyoya, maa ɓen ton immo ton ara, sooda ɗi e juuɗe makko. Bi ma'ana banu Aadama, yimɓe ɓen no hatonjini e jinndugol. Maslahaaji maɓɓe ɗin no saakitii. Oo ɗoo maslaha mun no Zerekore to, no Yoomu. Mo Yoomu on ton haaju mun no Konaakiri. Oo ɗoo haaju mun no Telimile. Mo Telimile on haaju muɗum no Kankan. Ɓee ɗoo no jogii haaju Senegaal. Ɓeya no jogii haaju Maali. Ko ni jillindirtee maslahaaji ɗin ko wattiteteeɗi. Ko an a ala haaju e mum kon, goɗɗo no jogi haaju e mum. Ko goɗɗo goo jogaaki haaju e mum kon, an ya jogi haaju e muɗum. Ko honno ɗum wattindirirte? Ko eggugol, ko yahugol. Si tawi goɗɗo faalaama bonnude ɗum ɗo sakko taƴa laawi ɗin, faalaama bonnugol maslaha yimɓe ɓen, faalaama bonnugol hoolaare yimɓe ɓen, shari'a on newnataa ɗum. Shari'a on ko yo yaggin mo, acca yimɓe ɓen ɓe waɗa yaha ara. Jooni non, woɓɓe, seytaane no hebbini bone e maɓɓe tew, tew, tew. Kamɓe ko tanaa, ko masiibo tun ɓe yiɗi. Ko maslaha maɓɓe on tun, ko ɗum ɗon tun ɓe woni e ndaarude, ko ɗum ɓe woni e waañude, ko ɗum tun ɓe huulani. Hay si lorri yimɓe ɓen, hakkitande maɓɓe alaa. Coupeur de route, taƴooɓe laawi ɓen, sakkotooɓe yimɓe ɓen ka laawi, taƴa laawi ɗin, taway goɗɗo, ɗon goɗɗo suusta rewde ɗon hannde kadi. Ngol laawol taƴiino, bandi no sakkaade ɗon. Bandiiɓe goo ko sakkotoo ko fii sonnaaɓe, sakko sonnaaɓe, so ɓe ari yana e maɓɓe. Ko fii ñaawoore ɓee ɗoo wonɓe e sakkaade yimɓe ka laawi, taƴa laawi ɗin. Imma ko fii wargol yimɓe ɓen tun, maa ko fii wargol ɓe henndoo jawdi maɓɓe ndin, maa ko fii hulɓingol ɓe henndoo jawdi maɓɓe ndin, maa ko hulɓingol ɓe tun fii wota goɗɗo woo rew ɗon. Ko ɗen ñaawooje ɗen wona e yewteede ɗoo. Allah subhanahu wa ta'ala no kambani ɓe ka Alqur'an. Wi, "Innama jaza'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'awna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi." Lette sattuɗe, lette muusuɗe fii yo on tigi yaggu. Ko waɗi si bone on tiiɗi, ko bee yaggingol ngol kadi tiiɗa. O wi, baabu dambugal haddi fii hidde qutta'i tariqi, taƴooɓe laawi. O wi, ko homɓe woni ɓen taƴooɓe laawi? O wi, wa humul ladina, ko ɓen woni ɓen, ya'riduna linnasi, hiɓe sakkora yimɓe ɓen, bissilahi, aalaaji. Woni ko pinka, maa ko kaafa, maa ko laɗɗe, aalaaji ɗo ko tawata yimɓe ɓen suusata, lorra yimɓe ɓen. Ɓe sakkoo ɓe honto? Fi sahara'i, ka buruure, ka désert, ka ladde, ɓe yaha haa muutoyo, ɓe inna ɗo, mo nannguɗen ɗo, hay o hu'i faabo, alaa ko faaboo mo. Jooni habboɗen ɗo. Awil bunyan, mahara ko e mahateeri kaka maha, ko e ca'oy. No waawi ɓe yaha ɓe sakkoyo e ca'on kun ɓe anndi, ɓen wonɓe ɗon, ɓe waawata, waawanaa ɓe e huunde. Si ɓe nanngi goɗɗo ko ɓen ɗon, awa ɓe men nanngi goɗɗo mo, naaten ka cuuɗi nani, naaten ka cuuɗi. Si ɓe sakkike ɓe ɗon, ɓe waɗa honɗum? Fa yaghsibunahumul mala, ɓe jatta ɓe jawle ɗen, jatta jawdi maɓɓe ndin. Taw mujaharatan ko peñeñe, ko e peñeñe, na wi'de ko ɓe molto, ɓe suuɗo dey, ko ɓe daro, daro ɗon naade mi ware. Allez, maître, daro. Adde ko jogi ɗon kon. Ɓeya no ƴetti pinkaaji no waɗi woɓɓe olame, ɓeya no furuyde no ƴettude ko ɓe mari ko. Mujaharatan, yana wona e gunndoo de. La sarigatan, ɗum ɗo na nguyka, taw na hoore nguyka ɓe ƴetti jawle yimɓe ɓen. Ko doole, hollugol doole, yalta peñeñe, yaltina aala, hulɓina yimɓe ɓen haa ɓe hula, ɓe mappota jooni e fino ɓe dandita wonkiiji maɓɓe ɗin. Jawdi no weli haa wonki nange. Si wonki kin fokkitanaama, haray on tigi no ƴettu jawdi ndin accitaama. Si mi maayaali hannde, ko mi faɗi hannde, ko mi heɓoya janngo. Ko ɓee ɗoo wi'etee qati'u tariqi ma qutta'u turuqi, taƴooɓe laawi. Woni ɗum ko e saare ɓe waɗi ɗum, woni ko ka buruure ka fulawa, si woni tun ɓe ƴetti aalaaji, ɓe ari ɓe darike ka laawol, ɓe nangi wonɓe rewde feƴƴa ɓen, imma ɓe wari, ma ɓe jatti jawle ɗen, ma ɓe piyi, ɓe hulɓini, ɓee ɗoo Ko ɓe wiyete qutta'u tariqi. Ko honɗum ɓe haana waɗeede? Hino ñaawore nde. En anndi kamɓe ko homɓe woni kamɓe, ko honɗum ɓe woni e waɗde. O bone ɗo, o tana ɗo, o jarrabuyeede. Kamɓe kadi, ko honɗum sharia o wi yo ɓe yagginire? O wi, "Faman minhum", tawɗo e maɓɓe, e ɓee ɗo, "qatala mukafiyan aw mukafi'an", il faut no sella. O wari mo o yerondiri. O wari mo o yerondiri. Yerondirgol ngol ko tawa kanko warɗo on ko o julɗo, waraaɗo on ko julɗo. Saban ɓee ɗo coupeur de route, si tawi ko ɗon, on ɗon bone tun ɓe waɗi ɗum, si ko ɓe julɓe, ittaaɓe wonde ko ɓe julɓe. Ko ɓe julɓe, yulɓe. Tawa on tigi ko julɗo, kanko warɗo on, mo o wari on ko julɗo. Kanko warɗo on ko o dimo, mo o wari on ko dimo. Ɗum wiyetee mukafi. Maa ko jiyaaɗo wari jiyaaɗo. Maa ko jiyaaɗo wari dimo. Maa ko keefeero wari keefeero. Maa ko keefeero wari julɗo. Imma mo on tigi fotata maa ɓurɗo mo. Wano ko ɓiɗɗo on wari baabiraawo on, maa baabiraawo on wari ɓiɗɗo on. O wi, "Aw ghayrahu", maa ko wonaa on ɗon mo o fotata. Ko jaasuɗo on wari ɓurɗo on. O addi misal mum, o wi, "Kal waladi", wano ɓiɗɗo wara baaba muɗum. Ɓiɗɗo wona sakkotooɗo, coupeur de route. Ben makko aroya, imma hara o anndaa ko ben makko, o wara ben makko. Maa mo anndi tetere, kono kanko jawdi ndi no ɓurani mo ben makko. O wara ben makko sabu jawdi ndi. Wal abdi, maa jiyaaɗo, hara ko jiyaaɗo wona coupeur de route jo, o yaha o sakkoyo, o wara rimɓe. Wa zimmiyi, maa hara ko aadodaaɗo ɗum ko keefeero, ƴettidaaɗo aadi wuuri ka leyɗe julɓe ɓen, e ley laamateeri julɓe ɓen, himo waɗde activité ji makko, himo newnana, himo yoɓude impôt ko haani yoɓude kon. Oɗo wiyetee zimmi, si ko oɗo woni coupeur de route jo yahi waroyi julɗo. Tawi ko sifa oɗo wari sifa ɓeeɗo. O wari haa o gayni, wa akhadha al mala, o ƴetti jawdi ndi. Wari on tigi haa gayni, woni warooɓe jaɓa kadi jawle. Si ɓeeɗo hendama, ko honɗum ɓe haana waɗeede? Lette maɓɓe ɗen ko ɗum ɗo. Qutila, o warete, o wartete, thumma suliba, refti o pande, ɗum woni fempe e leɗɗe, hatta yashtahira, haa o lolla, o ande, fow nana innde makko. Midiyaaji ɗin fof ara, filma, bugo, ka Facebook, ka Messenger, e ka YouTube, haa RTG ara, filma, fof, aduna on fof yi'a. Salbu ko ƴettugol on tigi, darna mo. Haɓɓa, imma haɓɓa juuɗe ga e leɗɗe, fempa leɗɗe, haɓɓida juuɗe e leɗɗe ɗen, koyɗe ɗen kadi haɓɓida e leɗɗe ɗen, daroo ɗon. Ko fure, kono no darii ɗon. Hara arɗo wo haynoto, e heyno mo, ino ka o wengi, pande ɗon, foppu yi'a, fii yo yaggu. Anndi, yiitere tew no ɓuri noppi sasa tew. Tawi jooni wowlato ino, he, awa coupeur de route jooni ɓe nanngi mo, ko ɓe wari mo. Ko ɗen, a, jooni ko haala tun. Jooni ɓe accituno mo. Kono ne sa faala yaw, imo wengi ɗon. O wengo ɗon haa fii makko fof annde, fof bandi ko wawnowa makko fof, maa ko miijino waade no makko fof are e men. Hee! Awa ɗo jooni, a yaali ko no o wengori, ɗum ɗo abba giɗo, ɗum marsata ɗo jaka hannde kadi. Ɗum ɗo fof ko fii ko ɓeydugol yaggingol, ɓeydugol hulɓingol. Honno ngo waɗi ko piiji ɗiɗi? O wari woɓɓe, o jatti jawle. Imma ko ɓen ɓe o jatti jawle muɗum o wari, Ma ɓen ɗon o warɓe o tawi ɓe jogaaki jawle, woɓɓe goo o sakkoyi, woɓɓe goo kadi o gerdi e ɓen ɗon, ɓen ɗon o waraali ɓe, kono o jatti jawle maɓɓe. E nder opération ji makko ɗi o waɗi ɗin, ittugol wonki tawaama ton, jattugol jawle tawaama ton. Oo ɗoo, ko nii o yagginirtee, ko warugol mo haa gayna kadi, panda mo non, wenga ɗon fure on, haa aduna on fof ko annda. Oo ɗoo woni waɗɗo bone ɓurɗo mawnude on tawa. O warii, o jattii jawle. Wa in qatala, si o waru tun, walam ya'khudhil mala, o ƴettaali jawdi few, qutila hatman, o warete feere wo alaa. Hatman ko waajib. Al hatmu wal wajib wal luzum wal fardu, ɗo fof ko gootum. Ko be o ware. Kono walam yuslab, o pandataake, o wengataake. So woni kanko, no woodi woɓɓe goo, ko mone wonkiiji ɗin ɓe woni. Naa fii jawdi fes. En yii woɓɓe arooɓe tawa goɗɗo e nder galle makko, inna ko ɓe ngari ko wargol ma. Ƴette jawdi ndin, accon mi ɗo. Non, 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 ko wonki maa ki min arani. Min alaa haaju e jawdi. Ɓe wara on tigi. Ɓe nanga on, ɓe yaha, hara ɓe ƴettaali hay fus. No wadde ka alaa e wadde. No wadde. Idan woɓɓe wona coupeur de route, tawa ko fii wargol yimɓe ɓen tun. Imma ko règlement de compte, ma ko mona wargol tun. Fii ta ɓuttu wona e leydi ndin. Si ko non, oo ɗoo ko yo, so hendaama ko yo ware, kanko kadi. Kono ko yo ware tun, o jonnitee je, ɓen ɓe yaha, ɓe surroya. Taban ɗoo ko hidde, o wara ko ɓuri sellude kon. Si tawi ko julɗo waɗi ɗum, o lootete, o waɗe kasange, o juule, surroye ka ɓerɗe julɓe ɓen. Ko moƴƴi ɗon hara na yimɓe yaakitora ɓen waɗi ɗum. Ɓe ndaara tun yimɓe ni nalaniiɓe tun, payle tun, ɓe na ekkite ɗo non kadi. Ekkite. Yahe ton, naɓe ton, ndaara payle e yuppuɗe tuube, waɗi kepiiji woñiri sengo. Arano fiimi haa gite mum no wojji coy, e na kono ndaare goɗɗo wona ɗon almaami. Na on ndema dagaaki ka karamokooɓe ɓen tawee, kono ko fii ɓeydugol hulɓingol, ɓeydugol yaggingol. Sinnama he on ayaal ɗon, ay makko ba ɓen ay gooto tawnooka ɗon. Ko payle tun, payle bandi tun juuli mo ɗon naɓi surroy. Ɓe yenira neene baaba, ɓe rondi fure on. Sifa ɗum, he, ade waɗ ɗum nan. Tertoɗen ɗum nani. Mbari, min ɗo mi yalti e ɗum. Idan kono, o ƴettete ko ñaawore julɗo, jawdi makko ndin kadi ronete. Oɗo woni deuxième qualité on, o wari o ƴettaali jawdi. Wa in janaw, si ɓe bonni, ɓe waɗi kirim, jinaya, ko kirim, ɓe bonniri bima yujibu, ko waɗɗinta qawadan, yottagol. Fi tarfi, ka tere, tahattama, haray waɗɗike, farlike, istifa'uhu, yottagol ɗum, bi maana hettutugol ɗum, waɗugol sifa ko ɓe waɗi kon. Jooni no waawi hara ɓe waraali, kono ɓe hulɓina, ɓe nanga yimɓe, ɓe taƴa juuɗe maɓɓe ɗen, maa ɓe fusa gite ɗen, maa ɓe taƴa noppi ɗin, maa ɓe taƴa koyɗe ɗen, maa ɓe nanga ɓe taƴa kolli ɗin, ɓe accita on tigi, ɓe ƴetta jawdi ndin, ɓe nanga maɓɓe yaha. Maa ɓe barmina. Ɗum ɗo, si ko ɗum ɗo ɓe waɗi, kamɓe kadi si ɓe hendaama ko ɓe waɗe ɗum. Si ɓe waraali goɗɗo, kono ɓe taƴi junngo goɗɗo, kamɓe kadi ko juuɗe maɓɓe ɗen taƴi. Si ko ñaamo ngon ɓe taƴi, ko ñaamo maɓɓe ngon yo taƴe. Si ɓe barmin, ko yo ɓe barmina. Ko ciɓa tun ɓe taƴi, ko yo ciɓa tun maɓɓe kun taƴe. Kanko ɗo o wi'i, "Tahattama istifa'uhu." Haray waɗugol ɗum ɗon haa timma tis, istifa ko waɗugol, hendagol fow, ko yottagol no waɗiri non net, hara ɗuytaali e huunde. O wi'i mutahattim. Kono ka haqiiqa ɗon wonaa tahattum. No waawi ɓe yaafo, arwe, no gasa haala kan aroya yeeso. Si ɓe tuubi, no waawi ka ɓe yaafe. Si tawi mo ɓe taƴi junngo mum ngon, ma ɓe taƴi teral mum ngal, yaafike. Bi maana ɗo, si tawi wonaa e wonkii ɓe rewi, ko e ɓanndu neɗɗo on ɓe rewi, tere makko ɗen, ɓe, yani ko qawad, haray ko yottagol, ko ɓe waɗe beru ko ɓe wannoo kon. Wa in akhadha kullu wahidin min al-mali qadra ma yuqta'u bi akhdhihi sariqu, si gooto e maɓɓe kala ƴetti e jawdi e nder opération ji maɓɓe ɗin, ƴetti e jawdi embere ko tawata mo ƴetti wano ɗum nguyka, haray junngo gujjo on taƴete. Kono walam yaqtulu, ɓe waraano non dey e nder opération ji maɓɓe ɗin. Kamɓe kadi, si ɓe hendaama, ko honɗum ɓe watte? Quti'a, taƴete, min kulli wahidin, e immorde e gooto kala e maɓɓe, yaduhul yumna, junngo makko ñaamo ngon, wa rijluhul yusra, e koyngal makko nanal ngal, fi maqamin wahidin, e darande wootere. Na ɗum a waɗe hannde, ɗum a waɗe janngo, ma ɗum waɗe bimbi, ɗum waɗe kiikiiɗe. Ko ɗon e ɗon. Taƴa junngo ñaamo ngon, ɗon e ɗon gayna ɗum tun, watta ɗon kadi koyngal nanal ngal. Ndaare o addi quyuuduji ɗo. O inni gooto kala. Holli si tawi ko ɓe fow hawtiti, ko ɓe ƴetti kon, ndaare tawe ko beru, ko junngo gujjo taƴete, ko beru rubu dinar. Kono ko ɓe fow. Ko feeñi e konngol makko ngol ɗon wonde ɓe taƴataake. Ko si tawi mo bee maɓɓe ko ƴetti kon geɓal mum ngal no yoni rubu dinar, ɓay ko ɗon junngo gujjo taƴete. Wonde rubu dinar no janngirɗen non ɓaawo. Ɗon haray mo bee maɓɓe taƴante junngo muɗum e koyngal mum. Ani si ko nguyka non, ko junngo ngon tun taƴete. Kono ɓay ɗo ko qat'u tariq, ɗo ko junngo ngon e koyngal ngal. On anndi o bone ɗo, taƴugol laawol, coupure de route, bone mum ngon no mawni ɓuri bone moltotooɗo yaha wujjoya jawdi goɗɗo. Moltagol yaha wujja jawdi goɗɗo, fayda ko on non tun lorruɗaa. Lorra kan no hakidi ika encadra e beru fayda on ɗon e famille makko on. Kono taƴugol route, laawol, laawol ko yimɓe fof rewata. Ko on ɗon bone ɓuri njanɗude, ɓuri mawnude. Jooni, wontinnooɓe gaɗa to en, he, meɗen faalno yaade gaani ga, kono men nani laawol alaa. Wonnooɓe gaani ga no faala yaade gaɗa to ɓen kadi, ɓeynal. Hani maslaha on ko ɗon ɓuri, e maslaha mawɗo on ko ɗon ɓuri bonde. Ko ɗum waɗi oo ɗo, kanko na taƴugol junngo ngon tun, watta ɗon kadi hay koyngal ngal. Kono ko charte yo taw hara mo bee e maɓɓe ko wujji kon, maa ko jatti kon, no yoni ko junngo gujjo taƴirte, ɗum ko ɓodde rubu dinar heɓi dow. Si tawi mo bee maɓɓe ko ƴetti kon yonaa ɗum, aray ko lette ta'zir ɓe watte, kono haray ɓe taƴataake juuɗe nge koyɗe ɗen. Si tawi ɗum ɗon non, junngo ngon e koyngal taƴaama e darande wootere, o wi, "Wa husimata," ɗe, hasmu, ko, yani udde ɗaɗi ƴiiƴan ɗen, en janngino nde ɗaɗi ƴiiƴan ɗan ka junngo gujjo on to ka taƴanoo ɗon, ko yo ɗaɗi ɗin yo ɗi ombe. Ƴiiƴan ɗan ta sanko ɗon, ɗan ila ɗon haa o maaya. Na wargol mo ɗaɓɓude, na ɗum yamira ɗen. Jooni non, hari law nun ko honno ƴiiƴan ɗan sakkorte fii wota ɗan yaltu hannde kadi? Ko wulnugol nebban haa ɗan wula. Ƴetta njaddere junngo ngon, ukka nder ɗon, ka taƴi ɗon. Si nebban ɗan sunnii ɗaɗi ɗin, ɗi ñobbondiray ɗon, ɗi koola. Jooni hara ƴiiƴan ɗan si aroyi, circulation ƴiiƴan ɗan ari haa ɗon, ɗan yiltitoto. Ɗan ara haa ɗon, ɗan yiltito. Wa jooni wa si tawi ko ka ƴiiƴan ɗan hattoyaynoo ɗon, ka kolli. Jooni ƴiiƴan ɗan si iwii ka ɓernde ga, ɗan ɓernde mbugike ɗan, ɗan yahay ka tere. Haa ka hattoyi ɗon, ɗan yiltito kadi. Jooni hari ɗan arano haa ka kolli ga, ɗan yilto. Ɓayno jooni ko haa ɗo, jooni ko haa ɗo ɗan arta ɗan yilto. Si tawii ɗon uddaaka, ɗan feƴƴay, ɗan yaltoya. Koyngal ngal kadi waɗiree non. Si ɗum waɗaama, summa khulliya, o accite inna, yo, dugula. Bye bye. Tangini ɗon o yaawata wattoyde ɗum. O jonne tuggordu. Koyngal gootal, junngo wooto. Ka o yahi o, "E? Ko ɗum waɗi ɓe?" E, annda ko ɓe wonno coupeur de route ɓen, ko ɓe ɗo waɗa ɗum. Iyu, jaka du. Hein? Da haray ko ni. Jooni noon, "Fa in lam yusibu nafsan," ɓe coupeur de route ɓe ɗo, si tawi ɓe heɓaali wonki, ɓe waraali wonki, wala maalam, ɓe ƴettaali kadi jawdi, yablugu, taw hindi yotti, hindi timmi, nisaaba sarigati, embere nguyka, ko gujjo on taƴete kon, honno haray ɓe haana waɗeede? Ɓe ɗo woni troisième qualité, troisième groupe on. Ɓe yahi tun, ɓe sakki ka laawol, ɓe woni e maƴingo yimɓe ɓen. Ɓe ara ɓe darna, taxi ar ɗo, dare. Fewta ɗo ga, poo. E, woyi, accee men, accee men. Ilte. On annda ɗo, o menen laami ɗo. On annda ɗo feƴƴataake. Ilte. Tourne. Tourne o ilto. Ara, ɓe waraali goɗɗo, ɓe ƴettaali e fus. Kono ɓe taƴi laawol ngol, ɓe inna ɗo. So wonaa hara ko riskuɗo, waawataa feƴƴugol ɗon. Kono ɓe ƴettaali hay fus, ɓe alaa ƴettude jawdi. Coupeur de route ɓe ɗon, kono ɓe warataa, kono ɓe warataa, ɓe ƴettataa jawdi. Kono he, hiɓe ɗon non. Haari ɗo wonde ɓe yaltay ɗon, ɓe fella ɗon fuu. Minen mi yaha ɗon, kono kormo men laaworoy. Ɓee ɗo kadi ko honno ɓe haana yagginireede? O wi, "Nufu, ɓe riiwete, ɓe raɗete." Aw yunfaw min al ard. An nafyu, ko yo ɓe raɗe, ɓe yaltine ɗon. Ɓe yahi Sierra Leone. E awa, ɓe bandiɓe no yaari ton ko coupeur de route ɓe. Ɓen non kadi raɗooɓe, ɓe doga ɓe yaara Libéria, ɓen kadi raɗooɓe, ɓe yaara Côte d'Ivoire, ɓen kadi raɗooɓe, ɓe yaara Mali, ɓe raɗe ton, ɓe yaara Sénégal, ɓe raɗe ton, ɓe yaha Gambie, ka ɓe yahi wo. Fof jooni jonnondiri ɓe. Photoji maɓɓe publiama e nokkel ɗi fof, ka réseaux sociaux ji. Ka ɓe yaari woni, hi, ene ko kamɓe ni. Laamu ngun no ƴetta disposition. Raɗooɓe, si ɓe hendaama, ɓe sokke. Koni, la yastaqirruna bi baladi. O wi, fala yutraku, bi an yusharradu, nde ɓe raɗete, tashridu ko sogge ɓe raɗe tun. Fala yutrakuna, ɓe accataake, ya'wuna, hiɓe bako, ila baladin, e leydi. Ɓe accataake ɓe tabita e leydi, ɓe wona ɗon, ɓe ñiiɓa ɗon. Ka ɓe hewti o ko feƴƴe, feƴƴe na ɗo, ɗo na werde mon. Feƴƴe ale. Say ɓe jindi ɗon, ɓe jindi, ɓe ronki heɓude ka ɓe wona. Ɓay so neɗɗo tabitaali hay nokku, kara ngo waɗirta goɗɗum. O remata, o aawata, o aynata, o tafata, o wifata, o njulataako, o mahata, o watta e fus. Ko ɓe tuma on tigi tabiti e nokkuure, tawa no ɓutti si o wiyan, "Ene yo mi waɗu huunde, mi ndaara ko mi gera." Si ka o hewti o ko feƴƴu, ka o hewti o ko feƴƴu. Ɓe tawoyay ɗum gasata, ɓe yiltoto ɓe, "He, ne ngal ɗo jakka, ngal ukkuɗen, ngal ɗo marsata few." Ko ni degré maɓɓe on. Ɓurɗo bonde on ko warɗo jatti jawdi. On ko haana watteede, ko wargol mo, panda mo. Degré ɗimmo on, o wari, o ƴettaali jawdi. Oɗo ko honno haana waɗeede, ko wargol mo tun. Degré tammo on, o ƴettu jawdi, kono o waraali. Oɗo ko yo junngo ñaamo ngon e koyngal nanal ngal taƴe. Degré nayaɓo on, o waraali, o ƴettaali jawdi, kono o hulɓinii yimɓe ɓen. O ɗenƴinii ɓe. O sakkike jooni goɗɗo rewataa ɗon fes. Ko pilaawol ngol few. Kono non o waraali hay gooto, o jattaali jawdi hay gooto. Kono mo jogii aala e mo jooɗii ɗon. Arɗo o inna feƴƴata, yilto. Oɗo ko yo raɗe, o yaltine ka leydi ɗon. O yalti, kala ka o yahi kadi ko yo raɗe. Abdullah ibn Abbas, radiyallahu ta'ala anhuma, ko ni kanko o firi o aaya mo jannguɗen naane, "Innama jaza'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu." O wi ko ɗiɗo degreji nayi. Si ɓe wari, ɓe jatti jawdi, ko ɓe ware, ɓe pande. Ɓe wari, ɓe jattaali jawdi, ko ɓe warte. Ɓe ƴetti jawdi, ɓe waraali, ko e juuɗe maɓɓe, koyɗe maɓɓe ne taƴe luutindire. Ɓe hulɓin tun, ɓe ƴettaali jawdi, ɓe waraali, ko ɓe riiwe, ɓe raɗe ka leydi. Si ɗum ɗo waɗaama, haray julɓe ɓe ɓuttini, jama on fof haray ɓuttini. Jooni non, wa man taaba minhum, Mo tuubi e ɓeeɗo. Qabla an yuqdara alayhi, ko adii o waaweede, ko adii o nanngeede, ko adii o jogeede. O ari tun, o ari o inni, "Hey, présentike." O ari ka police, ma ka gendarmerie, ma ka justice, ma ka préfet, ma ka mairie. O inna ko menen wonno e waɗde huunde kare. Ko menen wonno coupeur de route. Miɗo jeyano e coupeur de route ɓen hakkunde Mamou Dalaba. Kono mi taw mi falji. Aray mi ari, ko tawɗon miɗo waɗe wo, waɗon mi. Tuubi noon ɗum ɗo mi watta ɗum ɗo aduna. Oɗo haray saqata anhu ma kana lillahi, ko taw hari haqqe Allah wonnoɗo e hoore makko on, on ɗon fukkike. Honɗum haqqe Allah wonno e hoore makko? Min nafi riiwegol, raɗegol, yaltine, wa qat'in ma taƴegol juuɗe e koyɗe luutindire, wa salbin ma pandegol, wa tahattumi qatlin e wongol pellet ko bee ware. Ɗum ɗo haray iwi. Kono wa ukhidha o ƴen nangitirte bi malil adamiyina ko wonani kon ɓiɓɓe Adama ɓen. Min nafsin orde e wonki wa tarfin ma teral wa malin ma jawdi. Illa an yu'fa lahu si wona o yaafane an ha gaay ɗin haqqeeji ɗon. Haray haqqe Allah on ɓay tun o ari o tuubi, o watti juɗɗen ka ɓaawo. Haqqe Allah on kan o yaafaama few. Honno wonno haqqe Allah on ko raɗegol yaltine ka leydi? Ɗum ko haqqe Allah non. Si o waraama haa o gaynaama, pandegol ngol kadi, ɗum non ko haqqe Allah. Wongol ko be o ware, goɗɗo waawata mo muññaade. Ɗum non ko haqqe Allah. Ɗum non haray o yaafaama ɗum ɗon. Jooni non, ndaare, est-ce que o warno goɗɗo e nder ko waɗa, wonno coupeur de route kon? O warno goɗɗo de. Ya, ɗum ɗon, tigi on ka laabal, kaarijo waranoɗo oya tuma, miɗo tawano e maɓɓe. A jooni, telen ko Allah kon Allah yaafike. Jooni heddike kamɓe on siɓɓe makko ɓen, siɓe yaafike ma. Awa, siɓe yaafaaki ma, be warteɗa. Ma o ina min mi warano hay goɗɗo de, kono noon, ngala otowal 2023, nanganongal ɗon, tawi ɓe hokkiti maali. Awa, million 100 ƴetta e juuɗe maɓɓe. Min miɗo tano e ƴettuɓe ɓen. Ɓen ɗon ɓe nodde. Awa, hino ɗo ƴettunoɗo. An ko joni heɓunoɗa? Mi heɓuno 20 millions. Awa. Eyno, joni jonnutuɓe. O ƴetta 20 millions o jonnita. Ma ɓe inna ɓe yaafike. Ɓay tun o tuubi, o ari joni, o acciti, o moƴƴi, o ɗumannike. Joni menen men yaafike. Ma o taƴuno ko, oya mo jungo mum taƴano, ko min tigi taƴuno jungo ngon. On mo jungo mum taƴano, o wara. Awa hino taƴunoɗo mo jungo ma ngon. Coupeur de route jo taƴunoɗo jungo ma ngon, oya tuma. E hino mo ɗo. O inna mi yottoto, yottane lan. Ɓe na fontu jungo ma ngon. Si ko nano o taƴuno, ɗon ko nano makko ngon taƴete. Na taƴugol luutindira. Se ko yottanagol neɗɗo ko waɗa kon, beru ko waɗa kon, e ka o waɗa ɗon ko ɗum ɗon yottete. So o muññi ke aray gasi. Wa malin ma jawdi. Illa an yu'fa lahu, so na o yaafane an ha gaay ɗin haqqeeji ɗon. Ɗum ɗo woni ñaawore maɓɓe nden mo tuubi. Amma si ko on tigi nangoya, ko bataillon militaire immina ɗo yahi, sakkoyiɓe haa andi ko honto ɓe woni, raɗiɓe, jokkiɓe ka burure haa nangoyiɓe addi. Wala, coupeur de route wonnoɓe hakkunde Mamou Dabolaɓe, ɓe nangama. Ɓe njelo 12. Allahu akbar. Waɗen, mi tuubi, si Allah jaɓi, min mi wattata. Oh. Ɗo laawike. Ko si a aranno hoore ma, tuubuɗa, ɗon haray tuubi on no jaɓa. Kono ɗo ɗum ɗon ƴettataake few. Ɗum ɗo si tawi on tigi waɗu, si tawi noon on tigi, masalan, kanko o jattaali, kanko ko pinka on o joginoo, o waɗi ɓe olame, o yahi furi ƴetti jawdi ndi, ɓe yehi. Ko hombo e maɓɓe ɗon wi'ete ƴetti jawdi ndin? Ko ƴettirɗo juuɗe mum ɗen? Ko ɓe fow. Sabu na ƴettirɗo juuɗe mum ɗen, si ɓe, na ɓeeɗa joginoo pinkaaje ɗen, o waawataano ƴettugol e juuɗe maɓɓe koy. Idan ko kamɓe groupe on fof, kala ko goɗɗo e maɓɓe waɗi ko kontete ko ɓe fof. Ka wargol wo, ka jattugol wo. Sabu na gooto e maɓɓe tun nun waawataano waɗde ɗum. Ko o waawiri waɗde kon ko hima ɓeya on. Si ɓe fof ɓe ari ɓe darike, ɓe inni, "An yahu, yahu waɗana en ɗon, yahu jatta." Kono ɓe fof ɓe dari, yimɓe dari, "Hii, jaa ko jamaa wi. Ɓee ɗo hay se ngertaaki." Na ƴettuɗo on tun nangete, kamɓe arɓe darii ɗon ɓen, kamɓe kadi fof ko ñaawoore wootere, puisque ko sabu hulgol ɓen ɗon, ko ɗum haɗi ɓe yana e oɗa. Si ko kanko tun non, ɓasa se ɓe fof ɓe yanani e makko. Donc ɗum waɗi fi'lu wahidi minhum yunsabu ila al-jami. Gayni ɗum ɗon, o naati e masala goɗɗo goo, o wi, "Wa man sila ala nafsihi." Sala yasulu sawalan. Mo ñosa e hoore mum, aw hurmatihi, ma hurum muɗum, wano ɓeyngu mum, ma yumma mum, ma bandiraawo mum, ma ɓiɗɗo mum debbo, ma yaaye mum, ma nene mum to soko, ma nene mum mawɗo. Goɗɗo wubbi yanugol e ɓe fi waɗugol ɓe zina. Aw maalin lahu, ma jawdi makko tigi, goɗɗo ari wubbi, keeci, nangi jawdi makko ndin, ƴettugol ndi doole, ma bonnugol ndi. Ko ko ari yani e makko ɗo, ataaki mo, siila, ko ataakegol, ko e hoore makko ataaka, kanko tigi yana e muɗum, ma ko e ɓee ɗo, ɓe lintuɗen ɗo, ɓe o woni zu mahram muɗum, ma ko e jawdi makko ndin yana e mum. Ko yani e makko kon aadamiyun, ko neɗɗanke, aw bahimatun, ma ko kullum, ko mummunte, hono o haani waɗde? Falahu, no woodani mo addafu, duñugol, an dhalika, e ɗum ɗon kon ko yani e makko ataaki mo, kono bi ashali ma yaghlibu ala dhannihi daf'uhu bihi, koko ɓuri newaade, ko o ɓuri sikkude, tanƴinaade wonde ɗum no waawi duñitorde sabu ɗum, no waawi pottorde sabu ɗum, no waawi dandude. Neɗɗo, goɗɗo ari, ɗo ko goɗɗo taw ɓiɗɗo Adama, ari yani e makko kanko fii wargol mo, fii barmingol mo. Mo jogii haqqe defandugol hoore makko, danda hoore makko, pottina oya ko tawata ɗum ɗo himo tanƴini, si o huutorii ɗum ɗo, oya pottoto, o daɗay mo. Kono ko ɓuri newaade kon taw, si tawi so ƴetti bedal o luubike mo, oya dogay, na o ƴetti finkaare o na o ƴetti kaafa o soppa mo. So tawi bedal gaynata, ko tanƴini ɗo ko so ƴetti kaafa o barmini mo, ko ɗum si o accita mo, o newna ƴettugol kaafa ma laɓi barmina mo. Kon ɗon haray, si ɗum ɗon gaynay, na o ƴetti finkaare o fella mo. Si ɗum ɗon fof tawi gaynata, ko be pinka on tawi, o ana jogii pinka no fellude. O tawi si o felli mo ka koyɗe, ɗum ɗon danday mo, ko yo fellu mo ka koyɗe, na yo fellu mo ka o warata mo. Ko wano noon. So tawi noon ko pellet, o fella mo ka koyɗe tun, o yaha ka o yani waali ɗum, ƴetta finkaari ndin ɗum, ɗaɓɓita mo, fella. He, o ɗo no mi gerdi o, no mi gerdi o ɗo, si mo wuuri, min o faalaaka min mi wuura. Ɗon haray yo fellu mo, ka o warata mo ɗon. Ko ɗum maana ko yo ƴettu ley. Ɓurkun newaade kun. Si kun ɗon no gaynata, o ƴettu kun dow ɗon. Ko si tawi kun ɗon gaynata, o ƴetta won kun dow ɗon. Ɗum ɗo ko o wi, "Bima yaghlibu ala dhannihi." Ndaare. Wona pellet o wiya kono miɗo tanƴini haa ɓatti fellirte wonde si ko ɗum ɗo mi huutori, mi daɗay mo. Ta huuto sengo dow ɗum ɗon. Ɗum ɗo hara ko neɗɗo. No waawi ko ko wubbani on tigi hara ko kulli. Innen jooni ko bareeru goɗɗo murti, woni bareeru feetundu. Ɓe na bareeru kaari ndu ha, ndu de ndu yani e daabeeji ɗin, hindu ñaamude daabeeji ɗin. Ndu ŋati paykun dow ga, ndu wubbi, ndu araniima. Ko bareeru goɗɗo, kanko jeyi ndu. Ko o ne'irno ndu ko waañira ma ko aynna mo galle ɗen. No newnonaaka imma fellaandu, ma en tout cas defanda hoore maara ndu hewtaali ma. Ko nagge goɗɗo, nge murtoy, nge wubbi, hey, nge ara, nge ara, nge ɗo, nge feeti, fare nge feeti. Na'i goo no ara jogi awabid. Anndi ko saa'i goo koto amen ɓe soodoyno nagge nokku goo. Ngen ɗon nge raɗno yimɓe haa nge ƴawnoya ɓe e leɗɗe. Ko Allah fof anndi ko honno ngen ɗon gerdano, nge wartino goy. Laɓi tawno nge kono tawi ko nge warti, tawi nge ɗumanike haa nge haldindiri ɗum, nge waaloyke, nge gite ɗen parlike, tawi ɗo ko mayde nden. Ɓe hirsi nge ɗon. Sifa ɗum si wubbaniima, tawi o ɓay ko na min jeyi, ko kullum goɗɗo. Haray, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, haray mi waawata warde kullum goɗɗo. Mi kum fokkiti wargol ma noon. Ɗo ruttir birku marɗa feere wo. Si ɗum addoyi tawi ko bee si a wari, si daɗa an, haray ya newnana wargol. Ɗum bi maana neɗɗo on no jogii haqqe defandugol hoore makko, defanda jawdi makko ndin, defanda ɓeynguure makko nden, kala ko ari atakugol mo, beru ko o mari feere kon. O escalier. Al ashalu bil ashal. Ko ɓuri newaade kon, si ɗum ɗon marsaali yaha dow ɗon, si ɗum ɗon marsaali yaha dow ɗon, ko sakkiti kon ko wargol ngol. Ko na ɗum fuɗɗorte. O wi, "Fa in lam yandafi," si ɗum duñoraali, pottitoraali, "illa bil qatli," si wona warngo, "falahu dhalika," haray mo newnana ɗum. O tawi moyen ala few no o daɗira oɗo arɗo fii wonki makko ki, ma ari fii jawdi makko ndi, ma ari fii ɓeynguure makko ɗe. Si wona o warmo, ala wo ka o daɗirta, haray mo mari fe, mo jonna feu vert ngon sengo ɗum. O wi, "Wala damana alayhi." O fawtaaki hay huunde, fawtagol ala hoore makko. Maana, o yoɓata diya, o watta kaffara. Si bandi ari maaɓiima, ɓe jogii pinka, ɓe felli, ɓe ɗaɓɓiti, ɓe ɗaɓɓe ko kanko, honto woni? Ko Allah waɗi tawi an kadi e jogii toon alahu. A ndaariri ka fenêtre, a yii on goɗɗo, o tawi ɓe fof ɓe jogii ko armiiɓe tun. Tawi ɓee ɗo si ɓe hewtiima, haray an on sifini, haray ko Allah maghfir lahu warhamhu, ko ɗum heedata ɗum. A felli goɗɗo e maɓɓe. On tigi maayi, luttuɓe ndogi. Ɗo fus fawaaki ma. Diya fawaaki ma, kaffara fawaaki ma. Ko ɗum woni la damana alayka. Wa in qutila, si o waraama noon kanko ataakaaɗo on. Ɓe hippi, ɓe warii mo. Ma ɓe gerdi haa, kono ɓe fooli mo, ɓe warii mo. Fa huwa shahid, ko yanɗo shahid. Inchallah, Alhaji Hashimi e waaɓe no, wariraaɓe no ɓe warira noon, ko yanɓe shahid, inchallah. Goɗɗo ari no tawi Nelaaɗo, o wi Nelaaɗo, si goɗɗo ari yanani jawdi an ndi. Idha jaa wahidun arada an ya'khudha mali. Qala la tatruku, la tu'ti malak. Qala fa in qatalani, qala fa qatilhu. Qala fa in qataltuhu, qala fa huwa hadar. Wa in qatalani, fa anta shahid. Janna ya accu ñobba juuɗe ma ɗen fanka, on tigi waɗa ko faala o. Si a mari alahum, an kadi hutoro alahum ma ko mbir ko marɗa feere ko. Oɗo ari, o wi, Nelaaɗo, si goɗɗo ari faalaama jattude jawdi an ndin, ko honɗum mi watta? O wi, ta accudu mo jawdi ma ndin dey, ta jonnu mo jawdi ma ndin. O wi, si tawi noon on, tawi ko be piiro, ko be wartindiro, o wi, an kadi wakkilo. O wi, si mi warii mo e nder ɗum, o wi, haray ko meere, kanko ko meere, o maayi e hoore meere. O wi, si o warii lan e nder gere on, o wi, an a woni yanɗo shahid. Donc, on tigi wakkilo. O wi, kono wa yalzamuhu daf'u, no waɗɗi neɗɗo on duñagol, defandagol, gertagol, wakkilagol, an nafsihi, fi wonki makko ki. Defandugol wonki makko ki, no waɗɗi mo, yalzamuhu. Aygol non, non min no, ko mi waɗa waray, si o bantori lan ngo sengo ɗo, ka ñaamo, mi jonnama ka sengo nano ngo. So o bantori ɗon kay, mi jonnama sengo ñaamo ngo. No ɓe wi'ata non, ɓe fena, ɓe na wo Isa, ko non wi Isa hakken ko moƴƴuno, o inni wo, si goɗɗo ari tooñugol ma, o bantori ma ka ñaamo, ko ya jonnumo kadi ka nano. Ɓe hutorde ɗum, a fenande non. Wa hurmatihi, e hurum makko on, ɓe o teddini ɓen, si goɗɗo falama yande e ɓen ɗon, ɓeyngu makko, yumma makko, ɓiɗɗo makko debbo on, bandirawo makko, yaaye makko, nene makko to soko, ɓe mo alama yande, no, min do, min hajjitande an ala ɗum. O neɗɗo wona hirɗo. Ko yo, no waɗɗimo yo defandu ɓe ɗo. Si bandi falama yande e ɓe ɗo, falama bonude e ɓe ɗo, wona yon tigi accu few, mayde nden. O wi kono duna malihi, na jawdi makko ndi, wo waɗɗaki mo defandugol jawdi makko ndi. Si ko ɗon waɗɗaki, no dagi, se, no, fuqaha ɓen ko ɓe daqiquna jiddan fi ta'bir. O andir ko wi ɗo, wa yalzamuhu, no waɗɗimo, no fawi. Andi ko woni luzum on, si on tigi waɗali himo jogi bakkat. No fawi mo defandugol honɗum, wonki makko kin e ɓeygure makko nden. Amma jawdi makko ndi, farlaaki e makko defandugol, kanko no wirɗo non ko woni no daganimo yo defandu. Kono kanko ko ɗum ɗo o suɓi. Kono ko ɓuri sellude ko no waɗɗi on tigi defandugol hay jawdi makko ndi. Ɗiɗo tatino no waɗɗi defandugol. So o defandali, o welsindike, goɗɗo ari ƴetti jawdi makko ndi, himo wawnolo defandude hara jawdi ndi ƴettaka, hara mo jogi bakkatu. O wi, "Wa man dakhala manzila rajulin mutalassisan fa hukmuhu kadhalik." Mo mo naati e galle goɗɗo, galle gorko, tawa ko fi nguyka, mutalassitan, lis, ko aro wujja, aro yi'a, ko yi wo ƴettana ba. Wiyete lissun. Jonno fi'lu on talassasa. Yatalassasu mutalassisan. Mo naati e galle goɗɗo, fii ƴettugol kala ko yi'i. Fa hukmuhu kadhalika, hara ñaawore o ɗo e arɗo atakugol goɗɗo direct ko gootum. Mana o ɗo kadi, goɗɗo ari naati ka galle, ko nun naati o? Ko ƴettugol ko yiga o. Na galle makko, one on naka yo naatu. O ko naadi mo ga kon, ko bonnere. Wa imma ko yangol e rewɓe wonɓe ga ɓe. Ma ƴettugol jawdi ko yiga ko. Ko ɗum do naadi mo ga, ko ɗum naadi mo ga. O ɗo e sa'ilu on ko gooto. Ata ko ɗon. O ɗo kadi on tigi duñirmo, ko pottinta mo, ko ɓuri newaade kon taw. So tawi so sonki makko, "Kucco, kucco, kucco, kucco." O dogay, yo wat ɗum. So tawi ɗum no gaynata, o wi gujjo, gujjo tun, o ɗaɓɓi ka o ñofo, ma o fuɗɗiki ƴettude goɗɗum, o ƴettu hayre o honka mo. Si ɗum ɗo gayni, taw waɗu finkaari. Si ɗum ɗo gaynaali, so wawi ƴettugo bedal o luubomo, yo wat ɗum. Si ɗum ɗo, ko non do o ƴawrata seeɗa haa do o eto hara ko arani kon, hara o heɓaali ɗum ɗo. Ɗum ɗo woni ñaawoore, ɓeeɗo waɓɓe ngal bandiyagal ɗo, taƴugol laawi yimɓe ɓen, ma argol yana e yimɓe ɓen, yana e jawle maɓɓe, ma yana e hurumji maɓɓe ɗin, sonnaaɓe maɓɓe, ma yumma maɓɓe, ma ɓiɓɓe maɓɓe rewɓe, ma banndiraaɓe maɓɓe. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allahu dandu en waɗugol ɗum, Allah dandu en kadi waɗegol ɗum. Allah okkora en ɓuttu ka leydi meɗen, okkora en ɓuttu ka koɗoli men, o hisina en, o hisina jawle men ɗen, e pittaali men ɗin fof, e diina men kan, e waɗa en, e malaaɓe naatayɓe aljanna. E ɓe Allah jarribor ɗum, en torki Allah yo Allah o fewnu ɓe. Si o fewnata ɓe, o muuyano fewnugol ɓe, en torki Allah yo Allah waɗu ɓe ka tawɗo ɓe lorota hay gooto. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin. Naam. Ko e lanndina, wano appartement ji ko waɗirta ni, kono autorité on naatirta e nokkuuji yimɓe ɓen. No? Wano autorité on nanngirta woɓɓe ni, hara ɓe jogii arme, ɓe jogii pinka. Ɓe jaɓa e junngo ɓe ɓe nanngi ɓen, ɓen pinkaaji. Maanaa ɗin armuuji. Ɓe naɓa e nokku o ɓe mara. Kamɓe kadi noon, ɓen on autorité nannguɓe ɗum ɓen, ɓe nodda e woɓɓe goo, ɓe no faalaa soodde, ɓe yeeya. Jooni noon, si tawii annduɗo ɗum ka woni, so yahii o soodii, tawi o alaa problème. Nani lanndal imam on ɗo, ko jooni, autorité on, sécurité on, ɓe yaha, ɓe nannga yimɓe jogiiɓe aalaaji, jogiiɓe pinka. Ɓe nannga ɗin aalaaji, ɓe jatta ɗi e juuɗe maɓɓe, ɓe naɓa ɓe, ɓe sokoya. Asa ɓe ñaawe, ɓe accite ma no gerda ton wo. En tout cas, ɓe hendike, ɓay ɗin aalaaji ɗon, ɗum wonna ɗi ɓe autorisaaka jogagol ɗin aalaaji. No gasa ɗin aalaaji ko ɓe wonɗe huutorde, ko tooñugol yimɓe ɓen, ko yahgo waɗa opération ji hulɓiniiɗi, arta ɗon. Jooni non, autorité on kañum hendike ɗin aalaaji maɓɓe. Ɓe waɗoya ɗi nokku goo. Jooni non, ɓe inna ɓe yeeyitay ɗi. No sella ka goɗɗo yaha soodoya ɗin, hoore ko jawdi woɓɓe nun. Hii, hino sella. Ko waɗi jooni, si tawii ɓen soodunooɓe ɗin aalaaji, ko ɓe soodirnoo ɗi ko fii tampingol yimɓe, ko fii waɗigol opération ji, jatta yimɓe, maa wara yimɓe, maa hulɓina ɓe, hendo jawdi maɓɓe ndin, ko tooñe hannde kadi laamu ngun si hendike ɗin ɗon, haray laamu ngun jeyi. Ɓay laamu ngun jeyi, laamu ngun no waawi yeeyude, no waawi huutorde. Si laamu ngun yeeyiima an, ɓe newnaniima an yaa jogo, an kadi ko soodirɗaa, naa fii ko waɗiraa ko boni de, ko soodirɗaa ko fii ko defandiraa hoore ma. Ko huutoraa ka dagi, maa ko waañiroyaa kulle dagiiɗe ñaamugol, maa ko sakkoroyaa kulle ñaamayɗe tooreeji ɗi, maa ñaamayɗe daabeeji, ko felliroyaa kanaseeje, maa bolle, maa bonooji, maa ko wayta wano non, haray no dagi. Ko on tun dagataa ko ka on tigi yaa o soodoya ɗin ɗon aalaaji, tawa kan kadi ko ɓen ɗon jeynooɓe aalaaji ɓen ko ɓe waɗaynoo kon, ko ɗum kan kadi o faalaa waɗirde. Ɗon haray fiwigol ko laamu ngun yeeyi on tigi. Dagataa ko ka o ƴetta ɗum ɗon o yaha o huutora e ko harmi. O wariroya yimɓe, maa o jattira jawle yimɓe, maa o menasira yimɓe. Kono si tawii ko ko dagi, haray ella alaa e mum, wa billahi tawfiq. Naam, rubu dinar fewndo ɗo, ko telen ɓay kaŋŋe on no ƴawi, so wonaa mi faayi fewndo kaŋŋe on no ƴawi, gramme kaŋŋe no yahi fayde telen mbaɗiki jooni 600 000 ma telen wona ɗon. Ani noon rubu dinar ko gramme gooto kaŋŋe fawɗum seeɗa, 0.24. Ɗum, disons, ko telen wano 700 000, 750 000 telen wano ɗon. Environnement, 700 000, 750 000, rubu dinar. Naam. Naam, to. Jooni, nan lanndal ngal, si no woni tan ni ñalorma, hara fayda worɓe ɓen fof yahi. Lutti sonnaaɓe e fayɓe ka cuuɗi. Woɓɓe goo ko ɗon, yettisooɓe goo ko ɗon moltotoo, awa kañum kadi profita. Si ɓe ari, si ɓe yiidi e goɗɗo, ko argol hiwragol on. Si tawii Goɗɗo alaa ton, ko ɓe yi'i o ɓe ƴettay. Jooni o ɗo ewnagol ɗon gujjo, gujjo. Si innama ko gujjo, si payle ɗen hendike mo, ɓe regilay mo moƴƴi. Piyay mo, ɓe barminay, ɓe waɗay piiji buy. Ɓay enen ɗo, piiji ɗin buy rewa laawol. Sina ɗum, wona yimɓe ɓen yagginta bonɗo. Ko autorité on yagginta bonɗo. Ko police, ma ka gendarmerie, ma ka justice. Kono, ɓe wonno no jarriba woɓɓe goo naɓete toon, kono ɓe heɓa sabuuji, ɓe yalta hara ɓe yagginaaka, yimɓe innama yagginna e hoore men. Jooni noon, on tigi ewnagol ɗon, gujjo, gujjo no dagi, fii kala o ƴettaali taw. Si woni o felliti o ko ari, o wujjugo, o naaka suudu ga jeya few. O moltike, o salminaali, o ɗumannaaki, himo laƴƴa gite, o anndi pellet, o ko ɗaɓɓo, ko wujjani, fii kala o ƴettaali. Si o yalti, o ari, o naati, o ɗaɓɓi, o yi'aali. O yalti, dagaaki ka ewnagol ko ngujjo, ngujjo. Kono si mo nder ton, on tigi ɓattike fellude o ɗo, ko woni ɗaɓɓude ko wujja. No dagi ka ewno, ngujjo, ngujjo, ngujjo. Ɓe hendo mo, ɓe regila mo seeɗa. Fii wota wattoy ɗum ɗon yeeso. Wa billahi tawfiq. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.